أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد فقال الله تبارك وتعالى جمراد تولوبي ولقد أوحينا من بحيم إلى موسى فيودي موسى أنكو وني أسري رجو بعبادي إجياب أمبي رجو إجياب أمبي ndoƴe jalton ɗum noon ko laylan jamma min ardi misra ummade e leydi misra jalte jamma hay goto tinani on jaltiron jamma gummoɗon ɗo leydi misra ɗo pewon to leydi sam to fadrib min mbimo fadrib lahum fiyanɓe bi asaka e sawru mandu tariqan lawol fil bahri e maayo he yabasan wonta lawol jorgol daña hen lawol jorgol Allah yorna leydi ndi bima anande wonno lawol ngol kadi so tawi ɓe gari haɓe ƴettima maayo aɗa andi so fiyama ɗo joni sawru tan hankkadi maayo seekima so heddoraki so wona tan no wonno lasɗi o ni keccol ngol no wawi ni hadde ɓe yaade ɓakñol ngol kono nde fiide wontata kono yoori wona tan ndiyam iwi ɗon heddima ɓakkere ala ndiyam ɗam yaat heddo lawol ngol no wonti jorgol ɗum noon yah an e yimɓe maɓe jogito ko jemiraɗa ko Allah yorni leydi ndi famarru fi ha ɓe ndewi hen Allah wimo la takhafu darakan a hulata heɓtede a hulata fir'auna e yimɓe mum ina jogori heɓtadema wala takhsha kedi a hulata kedi yoolade a hulata fir'auna e yimɓe mum no jogori heɓtadema a hulata kedi wonde aɗa jogori yoolede ɗum woni fa atba'ahum fir'auna rewi e maɓɓe rewni e maɓɓe ɓe junuudihi e kono muɗum wa huwa tawi kanko fir'auna ma'ahum omo wondi e konu he eɓe ngabbi annabi Musa fa ghashiyahum min al-yammi fa ghashiyahum hippiɓe min al-yammi ummorde e tewru maayo ngo ma ghashiyahum ko hippiɓe ɗon ko fa aghraqahum yooliɓe so en kaalino ɗum to caggal nde ɓe ngabbi kanko Musa hankadi nde wile ɓe tan mbi min pelliti ɗo kay hankadi min goppi ha laaɓi an fir'auna min goppima fir'auna wi wonde beela on gonɗintuma ko adi nde ɓeɗi yemira on mami wat on lepte naggam mami leptu on sifa naggam mami leptu on sifa naggam fir'auna no hulɓinaɓe ne gijoɓe ɓe gandini fir'auna wonde ɓe kulani ko haalata ko fir'auna minen min kulanima an minen tomin goni ɗo woƴi min ko nde Allah yaafoto min bakkatuji amen ko min mbaɗanno e mbilewo min ganda ko Allah yaafo min bakkatuji amen wiide min emin pooɗodira e annabi Allah o Musa ko annabi Allah minen emin jaggi ɗum ko bileejo ha emin daro min mbiya emin pooɗodira e muɗum minen woƴi min ko nde Allah yaafoto min ɗum ko bakkat ko on bakkat woƴi min wona an ko mbiyata aɗa waɗa min ko woƴi min ne kadi koko porsuɗa min e mbilewu ko an forsi min mbiɗa yomin mbaɗ mbilewu ngu alay sago ndemin mbima ya hollu min Musa na ɗani kolluɗa min Musa min ji Musa na ɗani biɗo ne yettomo foof min tawa sawru ndu no gardimo kala biɗo ne mema hunde hay sonno koye sakiyel makko nde na haɓɓita ƴeewa ko woni nder to so fandima tan sawru ndu ƴeero yana e muɗum min mbima o wona bilejo woppu min jaaha min cuuro e tekkon amen goppamo kanko e continue haaju makko
hay sonno woni aɗa ƴeewa farodirde e makko ne wona fannu goɗɗo ko wona e mbiɗewu ngu mbiɗa min alay sago tan ko mamin mbadda e makko portuɗa min force ko mamin mbadda e makko ala ko min mbawi hen min mbadde e makko kanko Moussa joni o ma akrahtana min as-sihri ko portuɗa min e mbiɗewu fewde e makko kanko Moussa ko oɗo bakkatu woɗi min no ko nde Allah yafoto min ɗum kono wona kay ko cappaniɗa min ko Firawna wi tawde ko noon mbiɗon hankkadi noon mi felliti leptude on ɓeyɗo lepte lepte ɗe leptanmi on ɗe ko lepte bonɗe ɗe gonata ɗen lepte woni ɗen lepte goni mi tajat goto e moɗon fof jungo mum ñaama e koyngal mum nanal jungo mum ñaama e koyngal mum nanal aɗa andi jungo ñaamo jungo nafoore nde ɓuri yarude koto banggue ñaamoto Moussa Allah on ena ɗon iwgol nafoore nde ina ɗon koyngal toon ene kedi ɗiɗi fof kam potodiri to banggue nafooje joni noon Moussa Allah ne toon iwgol nafoore ne toon ɗeɗo lepte Firawna fodi wonde ma waɗɗe maɓɓe joni noon Moussa holno mbaɗaten Moussa wiɓe joni kam Allah nan wonde meɗen jalten tan jehen walla hade ɗum mbeɗeni heeɗi Allah mi ƴeewa ko wiyata en jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wimo kanko Moussa rojju e yimɓe ma ɓe jalte jehe jalte jehe eyyi so jeehi a hulata heɓtede Firawna no jogori heɓtade ma firti ko Moussa garantama wonde Firawna heɓtota ko ɗum joni noon maayo ena yeeso mabɓe kadi a hulata yoolayu maayo ngo yoratama wadde Moussa heeɓi garanti ko gueɗe ɗiɗi kulɓininoɗo makko ɗo so yeehi Firawna abbimomo beela Firawna e kono mum ma kettoyomo walla ala Firawna joni e kono mum Allah andinimo ɓeeɗo keɓtota comme saabi wiidemo la takhafu darakan a hulata heɓtede joni noon beela so tawi Firawna e yimɓe mum keɓtakimo goƴa gokka alaɗo yeeso ɗo holi ɗum so maayo ngo ɓe joolo hen Allah wimo wala takhsha kadi a hulata kadi yoolade firti ka yoolata ni joni noon ɓe gari haaɓe paanima tewru maayo ngo Firawna e yimɓe mum tini wonde koɓe yaltuɓe ɓe dogi ɓe mbi bisimilla Firawna wiɓe gaare gabboɗen gaare ɓe ɓoccitaki hen Firawna yaltidi e yimɓe muɗum kono muɗum kewngu doole ɓe tindima toon gam abbade annabi Moussa e yimɓe mum nana pokkita no jaaha gaari ha jettima ɗo tewru maayo ɗo hawre ɓe jeccitima ɓe jii yimɓe Firawna nana ngara maayo ngo woɗɗani ɓeɗo yeeso ɗo ɓe jeccitima ɓe mbi ɓe jii kono Firawna ngu e kewendi muɗum ladde nde fof no ɓawlina wi kurum kewendi yimɓe kono Firawna fodde no ɓey hewde a yiyataɗo kono ngu tuggi a yiyataɗo kono ngu haaɗoyi joni noon ko arata ɗo caggal ko ɗum kam so yettima en bone waɗi ewa joni noon ko heddi maayo ena yeeso e jettima e maayo nini laana ala ɗo bateau ala ɗo holno mbatten hay sonno laana no wonno ɗo ni fodde 600 ujunere e capanɗe 7 ujunere neɗɗo holno taccirta ɗo saka noon nene kadi laana ala ɗo joni hol fof no mbatten ɓe jeccite Moussa ɓe mbi Moussa inna la mudrakuna bone waɗi en kettama en jaggama ken jooki holno natirtene maayo he so tawi kurtade caggal ne kadi holno duttortoɗen caggal kono nena jooki en Firawna wi ƴewni Moussa dande dow Moussa holto Allah ma mo mbiyanoɗa o woni hande ha danduma yo Allah ma o dande min e kono am e mina caggal mon maayo nana yeeso mon ƴeew joni noon holno jogorɗa ɓiltorade ɗo holno jogorɗa ɓoccitorade ɗo yimɓe Moussa ɓe fof gani ɓe kuccite Moussa ɓe mbi Moussa inna la mudrakuna hankkadi en kettama bone waɗi en poolama hankkadi Moussa wiɓe kalla inna ma'i rabbi sayahdi jomam nana wonde am gila eɗen gummo
Allah andini kam ɗeɗo gueɗe ɗiɗi fof komi kisɗo e majje ɗum ɗon noon somi hisi ko enen kisda ko heddi kay ko holno wonirta kono kay kam ɗum ɗo jaddani hen on sanga Allah wahye fewde Moussa fadrib anidrib bi asaka al bahar fi sawruma ndu e maayo he ni woni Moussa sikkitaki ƴeeri sawru mum fiye maayo he en kaalino nde maayo ngo seeki nde seeki ko ceekanɗe 12 kono noon ceekande heen fof wona tan maayo ngo ne seeki no woppi ɗon ɓakkere so ɓe jaɓɓi heen ɓe lofo alaa nde maayo nge seeki nde fewnani ɓe ko laabi haa feewi heen ceekande fof wonti laawol nirkangol tan haa feewi on saanga tawkiri ko laawol joorngol so ɓe jaɓɓi heen koyɗe maɓɓe lofotaako jaagol ngol tampinaani ko ɓe kinɗe 12 heen hinde fof naatiri baŋnge laawol muɗum wiyaama ne kadi ɗum koto baŋnge ndiyam to wo amma gaa ko seekande tan wootere wonno jooni noon ko waawi heen wonde fof maayo kam seekiima kono nde seekii nde ko ɗo kadi ɓuri sellude kamɓe fof ɓe jolii heen kamɓe yimɓe Moussa ɓe leydi ndi no yoori no wii kos haɓe ƴeentoyi o to baŋnge Firawna e yimɓe mum hawre gettiima Moussa yimɓe mum fof ƴeŋti Firawna yii ɗum ɗo o anndi ɗum ɗo ko fiyaa ko mawɗo woni ɗum de joldude heen ni nde naatirde heen ni abbonde siiraani taw Firawna wi yimɓe mum ɓe ngabbo ɗe naate onon ngabbo ɗe kanko mo testo ƴeewa so tawi ɓe naati ɓe ngabbiima ɓe ɓennoyi kanko o naata so tawi ɓe ɓennoyaani kanko kam taw o naataano o darto yimɓe makko ɓe heddi han kadi no naata ino han kadi no gulla han kadi no cogga pucci han kadi no gulla no kuljina no ngabbo Moussa yimɓe mum taw tacci keedi o to baŋnge neno ngari no kuccite maɓɓe no ndaara kulol jaggiɓe noon ɓe mbi Moussa waajiɓe nan tacca de Moussa wi Allah de winami mi hulata yoolaade mi hulata hettede mbeɗen heeɗi Allah tan mi ƴeewa ko wiyatami yimɓe Firawna ɓe naati Firawna wino ko kañum naatta ene waɗɗi pucci mum no dari no ndaara haa ƴeewa ɗo ɓe tolnoy to haa ƴeewna ɗum ɗo min ɓeɗo mbaddate e ɗum ɗo Jibril wi wala ko an woni hoore nde ke arat Jibril waɗɗi puccu mum waɗɗi puccu jarru wirtini ɗum puccu makko ngu kanko Firawna waɗino ko puccu ndimamu puccu ngoru wonande juddu jeeriji paamata puccu ndimamu puccu ndew wonande paamata puccu jarru ewa jooni noon Jibril waɗɗi puccu muɗum puccu ngu ko puccu jarru wirtini ɗum puccu Firawna ngu ko puccu ndimamu puccu Firawna ngu ronki jaggude hoore mum e puccu makko ngu Jibril ardi puccu ngu rewi heen no puccu boyngu ni tan hankadi pinni tan rewe puccu Jibril ngu Firawna nan waɗɗi kañum no ronki dartinde puccu addimo tan haa hakkunde maayo puccu addimo tan haa hakkunde maayo taw yimɓe Firawna addinoɓe naatde ɗe woni heen jehi haa ɗiɗi ƴende haa seeɗa heddino jogori ƴende yimɓe Moussa ɓe yiɗi hulde ɗon Allah wi Moussa fiitu sawru ndu no piirunoɗaa ndu seekini fiitir noon sawru ndu e maayo wone maɓɓe taw puɗɗinooma seeɗa heddino ene ƴeenga maayo ngoo fof noon laawol ngal fof e yaajje tawa kamɓe fof ɓe naati hay gooto heddaki nden o lappii sawru ndu tan maayo ngoo o to baŋnge no seekori noon i baŋnge keɗɗo to e baŋnge keɗɗo gaa o ɗiɗi fof tan pottidi ombode e nder mba ni woni kamɓe fof ɓe jooni wiyaama Allah danndi heen e yoolaade ñande muɗum ko neɗɗo gooto keefeero gooto gonnooɗo e konu Firawna mo Allah danndi yoolaade ñande muɗum ceerno Siraj Seydi Diallo keefeero gooto mo Allah danndi yoolaade e konu Firawna oɗo keefeero ne Allah danndiriimo ko sababu kawni kono Firawna ngu no ɓe potirnoo to Firawna e to yimɓe mumen fof jooniima fof maayi haa heddii keefeero gooto oɗo keefeero jeyaaɗo e kono Firawna Allah danndiriimo ko hunde haawniide on keefeero
wiyama kanko o ñemtinanno annabi Moussa yimɓe na jala ko neɗɗo jalniɗo ko comédien tan no sifa kucca en ni jomum ko ñemtinowo yimɓe ne jala joni noon kanko watti ñemtinde annabi Moussa yimɓe ɓe na jala ƴeew ko ñemtinde Moussa ko ɗum Allah dandirimo te hokkomi jeyagal o yaari hen joni o waɗata haala Moussa ka en kaalino haala Moussa ka laaɓani haala ka ene jalni wonno ɗemgal ngal ko ɗemgal takkal o ɗeɓata waade kono nemsaɗo ni ewa joni noon jogii sifa kadi keeriɗo kadi e nder maɓɓe aɗa andi joni ɓe jogii Moussa joni ko bileejo ɓe hen mbiyama ko kangaɗo ɓe hen mbiyama ko puyɗo o wayani no yimɓe mbayi o rewani ko yimɓe ndewi neɗɗo tan baaɗo noon e nder meɗen joni noon on aɗa andi wonata ko neɗɗo keeraniɗo hoore muɗum banggue joni noon jogoto ko sifa muɗum banggue kanko oga noon so yettima comédien o ɓorno no sifa laafa Moussa ɓornotonoka on e haalde no Moussa haaldata ni on e ñemtinde yaadu Moussa yimɓe ɓe ne jala ina mbiyamo Moussa ko yimɓe ɓe jalata ne mbiya Moussa ko Allah dandirimo sababude ɗum pour ne Moussa oɗo mo ñemtinta ñemtingol ngol ko sabotage ni jaaruɗa hen kono hakke e Moussa teddude to Allah hakke e Moussa hisde to Allah ñemtingol ma Moussa ngol ɗo Allah dandirma ɗum waɗi wondinade moƴƴuɓe e yidde moƴƴuɓe e nandikinade moƴƴuɓe ceerno aleykum bihi oɗo joni wallahi wona moƴƴere makko ala oɗo kay wona fandade hen moƴƴere ni o kay ko yo yimɓe jaltan wonno kono ƴeew hikma Allah ko Allah dandirimo ko eyyi ni woni kamɓe fof ɓe joolima joni noon ɗum woni fadrib ɗo fa ghashiyahum hippiɓe min al yammi e tewru ma ghashiyahum ko hippiɓe ko fa aghraqahum yooliɓe fa adalla fir'auna majjini qawmuhu yimɓe makko bi ibadatihim bi du'aihim ila ibadatihi sabi noddudemo yimɓe makko ɓe fewde e rewdemo wiidemo yimɓe makko ɓe yo ngar ndewamo wama hada kanko fir'auna o fewnani bal awqa'ahum fil halaki ɗaccu fir'auna kay yandini ɓe koye halkare khilafu qawlihi wama ahdikum illa sabila rashadi aɗa andi to suratu ɗawli fir'auna ne wiya toon wonde mi fewnani on so wona e laawol peewal min komi pewnuɗo on tan ko laawol peewal tan kuccinmi on wama ahdikum illa sabila rashad allahumma amin wama ahdikum illa sabila rashad ɗum woni aɗa andi wiidemo nde mi huccinani on walla mi fewnani on so wona e laawol poccigol ɗum ɗo Allah ruttiniri ɗum ngol ɗo konngol wi fir'auna wama hada o fewnani sir fir'auna kay fewnani fir'auna kay majjini fir'auna kay bonni jomiraɗo wi ya bani israila e heemon ɓiɓɓe yaquba woni annabi yaquba en kaalino bamum yusufa ko kanko wiyeteno israila jomiraɗo wi e heemon ɓiɓɓe israila qad anjaynakum min Allah mi dandi on min aduwikum e gaña moɗon fir'auna bi ighraqihi dandirmi on ko yoolede mo kanko fir'auna so yoolanoki hande tawanno ko kine moɗon no kaaƴi ɗum noon mi dandiri on yoolede fir'auna binoɗo so heptima on ina waɗa on ɗeɗo lepte ɗe fodno wonde ma waɗa e moɗon wa wa'adnakum poɗodirmi o moɗon janiba tuuri bange hayre al aymani ñaamo Moussa fa tu'ta Moussa at-tawreta lil amali biha Moussa totte deftere tawreta sabi gollurde ko wone deftere tawreta he ko wa nazzalna min jippini aleykum e moɗon almanna ñamri belndi wassalwa e ñamri cafdi mannu ko belgol to ganduɗa mbelendi muɗum no pamrata ɗanni mbelendi jogii ko sifaji ɗiɗi welirde bange welde e welirde bange safde no pamrata ɗum tan ɗum ɗo abbi koye belgol suukara en juumri en ɗum joni woni ko weliri bange welde eyi ko weliri bange safde noon koko abbi bange tew tan mbaɗaɗo tan lamɗam tan seeɗa tan moƴƴina tan safiri on bange
cafgol ngol aɗa anndi ina wala e ɗemngal no dakma e fittaandu kono wonaa belgol no suukara welirta no suukara dakmirta e fittaandu ɗi firti ko mbelammaji ɗiɗi fof ngardii ɗoon ko weliri baŋnge mbeleendi suukara en ko weliri baŋnge cafeende lamɗam en faami haala jooni noon ɓe pirda ɗum almanno takam poolel wassalwa e dooɓe guuɗaaɗe takam poolel jooni weldata ko oto baŋnge njuumri en salwa o dooɓe guuɗaaɗe weldata koto baŋnge tew defaaɗo tew juɗaaɗo fannu mo welirta o ko noon welirta ɓe ndokkaama ɗum ɗo Allah wi min dokkii on ɗum ɗo والمنادى من وجد من اليهود زمن النبي صلى الله عليه وسلم يونتيلو كوبين وودنوبه e yahuda yankoɓe e zamanu nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam faami jomiraɗo min mbiɓe kulu ñaame min tayyibati ummorde e dagi ɗum belɗum ma razaqnakum komin garsigini on wala tatagaw woto jedde ne'ma woto jedde ne'ma o fayahilla jippo aleykum e moɗon gadabi tikkere am min Allah to jedde ne'ma o de tikkere am min Allah jippo e moɗon wa man yahlil alayhi gadabi kala mo jippi e muɗum alayhi kala mo jippi wa man yahlil kala mo jippi alayhi e muɗum gadabi tikkeram min Allah faqad hawa o de fukkima e jeygol kala mo tikkere Allah jippi o de borama o fukkima e jeygol wa inni na min Allah la ghaffarun komi kewɗo yafaade liman taba wonande on tuubɗo neɗɗo tuubowo kala no bakkatuuji ɗi pilli filliniri kala no bakkatuuji ɗi keewiri so tuubi tan Allah yaafoto Allah wi inna allaha yuhibbu tawwabina Allah ne yiɗi ɓen tuuboɓe ɗum waɗi neɗɗo waɗa goofol ngol wona sababu nadde mo aljanna koye tuubabuye tan dañete won noon tuubabuye hokkata ma weluyo Allah mo jiida e dewal Allah ko hokkannoma ko tuubabuye ka yane goofol ngol noon tawi wona mbeɗeni taya gila asuwa wadde mbeɗeni taya mi waɗa somi gayni mi tuuba tawi wona noon ko goofol ngol ngannduɗa ngol ɗo jeeyano koye programme maɗa kono noon fittandu fooɗima kono noon cheyɗane fooɗima ayani e goofol he joni noon pellita tan hadde fittandu ndu ngol ɗo goofol hankadi ko heddi hen ko fittanam a wonta heɓɗum ɗo mi wonta tottudema ɗum ɗo no ɗum weliri fof no ɗum dakniri fof paama an e ɗum ɗo kam so woodi ko nando mum keɓoyta to aljanna sa woodi heɓoyde kono aduna kam wonta wattu ɗum ɗo woni sarɗi gadiɗo e tubaboye goofol ngol fof e welde e fittandu ma pellita tan goo no gasa wonde sahaaji tawa goofol ngol dakamme on ene heddi hen e fittandu ma suwato gas kono pellita kuppude dakamme o taƴa dakamme o taƴa waasa joofoyde walla ala dakamme o gase fittandu ma ni kono pellita haɗirde fittandu ndu wonde dakamme oɗo fittandu ndu wonta hettoye ɗum faami haalata gueɗel hen garwonel ngel ko dakamme o nana heddi nana continue tawa plaisir o nana continue gasani tawa kono kuppa ɗum ayi ɗo kuppuɗa ɗum ɗo kuppira sababu nde rentade Allah walla so ɗum ala tawa plaisir o a heeɓi ɗum ha gasi ɓenni kono noon pellita haɗirde fittandu wonde a wonta hettoye ɗum gaaka kuppuɗo ɗum ɓuuri hen mawnude ngol tuubgol ɓuuri mawnude ngol Allah ɓuuri yidde ɗo gonɗa e belemmo he belemmo o gasani tan kuppa ɗum taƴa belemmo o kuppa garta e Allah jomam ko puɗɗinomi wadde hen ko yaafo mi wonta wattu walla ala belemmo o gasi o heeɓima gasi heedi caggal kono noon oɗo belemmo fof e mawnude o belemmo fof e welde jomam fittanam ndu wonta heptum e aduna hankadi fittanu ndu waynodiri e makko wonta heptu tubabuye sarɗi mum gadana ko ɗum ɗo joni noon jomum woni
dartade hen ɓoorade hen ha laaɓa nde ɓoororo hen ittude ɗum ɗo wonno hen ɗo tawa gasani walla ɓoororo hen ittude ɗum e fittanu mum wonde wonta artu hen ɗon ko goo ɗimmel ngel joomam yaafum joomam yaafum walla mbiya ɗimmel ngel ko joomam mi wonta ruttade hen ɗimmel ngel ko joomam mi nimsani ɗum hay sa wiyani joomam mi nimsani ɗum yo taw tan fittanuma ndu nene soomi nimsa min kam ko mbanmi ɗo ko holno mbawrumi ɗum ƴeew tan ko Allah tagi ko no wayi heewde ƴeew tan ɓe Allah nowti e giƴam en ɓe no mbayi heewde ƴeew tan miñam en hoɗɓe ɓe e maayɓe ɓe fof no mbayi heewde ƴeew tan hannde wonɓe e kasoji ƴeew tan hannde wonɓe e ɗanngam ƴeew tan wonɓe e ceɗeele fof Allah no waawno waddemi heen min Allah duuli fittanam ndu hokkimi ɗam ɗo nguurnam duuli fittanam ndu dandimi e wonde leliiɗo hôpital duuli fittanam ndu dandimi e wonde gonɗo kaso joni noon ɗum ɗo fof joɓatmi Allah ko ɗum ɗo min de mi hersi min de mi nimsi walla kadi nimsa goɗɗo ardo e banggue goɗɗo min kam ɗum ɗo ko mbanmi beela ina sirimi komi jaafateɗo somi yaafaka ɗum ɗo holɗo kuccitmi hen hanino mi waɗani ɗum hanino de mi waɗani ɗum somi wasino wadde tawde somi waɗi ɓennat somi waɗani ɓennat somi wasino wadde ɓenni ko ɓenni caggal ko ene woni mi waɗani ɗum de kam ceerno ɓurno joni wona nimsa e on banggue hanino mi waɗani tawde hay somi waɗani ɓennat tan ni no gonirmi ɗo joni mbeɗeni ƴeewa ɗo ɗo gonmi haydara mi santirani e beelamma o ɓenni ɓeydi caggal joni tawde koko ɓenni hanino mi waɗani hanino ɗum natani kayitaji am nimsa o arda en on banggue joni noon ɗeɗo gueɗe ɗiɗi yantodirta hen ko joomam yaafo tan Allah yaafata bakkat o ko wawi wonde foof bakkat o no wawi wonirde foof eno wawi mawnirde foof ni so arde Allah ɗo tan Allah yaafotam ɗum ko fotore Allah nde firtotako kadi no Allah yaafotomo ko jaafogol giɗgol jaafogol beltanogol jaafogol wasorade giɗo mum e dow yiɗɓe mum woɓɓe sabi holɗum nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi so tawi maccuɗo Allah yani e goofol o felliti o hucce Allah o yaafnima Allah o wi joomam yaafumi min de mi juumi Allah wiya malaikaji ɗi ƴeewe maccuɗam oɗo unduru ila abdi hada faqad adnaba wa alima bi anna lahu rabb fa aada ileyhi ƴeewe maccuɗam oɗo kanko de o wuufi Allah o yananama wonde omo jogii kalifa o ruttima e muɗum ceedoɗe onon malaikaji mi yaafi mom Allah welto e makko ɗum woni ko Allah wino ina gatmitoro dumo taibina bi mana en yiiɗi gonɗi ɓen woyoɓe tuuboɓe e tuuboɓe ina goya ene nimsi ko mbatno Allah ne yiiɗi tuuboɓe ɗum noon yo Allah waɗ en tuuboɓe e wadde bakkat fof e bonde ɓuuri bonde ko wadde bakkat wasa tuubde ɗum waɗi yo neɗɗo toppito tuubde tan kala ɗo tolni ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi e heemon jiyaɓe Allah fantiniɓe e pittali men wadde kala goofi wadde kala boniji Allah wi woto piptoɗe yurmede Allah Allah ne yaafo bakkatuji fof woto neɗɗo tolno e nokku kam min kam ko mbaɗmi ko han kadi kam yaafetake ala woto neɗɗo wat noon ɗum Allah jaɓirani noon Allah yiɗira noon e Allah yiɗi ko ganda bakkatuji ma ɗi no ɗi kewrini foof ɗi lombi koye hakkude yurmede Allah yurmede Allah nde adi bakkatuji ma ɗi sakkiti bakkatuji ma ɗi wadde bakkatuji ma ɗi no ɗi mawniri foof ɗi lombi koye nder yurmede Allah he kami haala rahmati salo ata wadabi yurmede Allah nde nana ko adi bakkatuji ma nana kadi caggal bakkatuji ma wadde bakkatuji ɗi lombi koye hakkude yurmede Allah he ko lombi ko noon ɗum no weeɓi ittude sinno koko fawino dow tan walla koko sakkino less tan ewa wooda noon o jiiɓori walla wooda ɗo hakkillaji tuɗoy seeɗa kono tawde ko hakkude lombi ɗum no weeɓi softude faami haala ka ala kullin wa inni la ghafaru liman taaba min komi kewɗo yaafade wonande on tuubɗo ɗum woni koɓe mbi nabiyillahi moussa wino joomam
so tawi mi jeyaaɗo Allah goɗɗo wiinoma kanko Moussa namdi Moussa no riwayoji tan gardirta so tawi mi waɗi mi tuubani Allah noon Allah wi mi yaafuma somi watti kadi Allah wi sa watti kadi mi yaafuma o wi somi watti Allah wi sa watti e sa tuubi kadi mi yaafo o wi somi watti Allah wi mi yaafo hami heddo mbiɗa yaafo tawa an a natti wawde wattude faami haala ga somi watti Allah wi mi yaafo o wi somi watti Allah wi mi yaafo hami heddo min mbeɗa continue wawde yaafade tawa an a natti wawde wattude wadde firti ko yaafoye Allah o nena dow baɗal ma ngal eyi neɗɗo yo toppita tan tuubande Allah kala ɗo tolna ɗum woni ko kewɗen hirjinde jamma fof ko famɗi fof walla ko faaɗi fof ƴeewa hay soko darɗe ma ɗiɗi ƴetta laaɓal kesal walla ƴeewa darɗe ma nayyi laaɓal kesal hay saɗa joguino laaɓal salligi ƴettita laaɓal kesal anniyade hen ɗum ɗo ko tottirde ɗeɗo darɗe nayyi hertinande ɗum ɗeɗo darɗe nayyi juula ɗeɗo darɗe nayyi walla darɗe ma ɗiɗi walla darɗe ma jeegom sa jeyni joomam yaafami bakkatujam kala ko mbawnomi wadde ko tinmi hen komi tinani hen fof joomam mi ñaguimama yaafude joomam yaafude leloroɗa noon ay janggo kadi leloroɗa noon ɓaawo janggo leloroɗa noon sa duumima e lelorade ni tan bakkatuji ma fof tawata kono jeehi sabi inna allaha yuhibbu tawwabina Allah ni yiɗen tuubo ɗum woni wayni la ghafaru liman taba wa amana o gonɗini wa amila salihan o golli golleji moƴƴi thumma ihtada repti o feewi wama ajalaka coomiraɗo wi Moussa an kam wama ajalaka hol fo ko yaccinma holko heññuma holko keñoriɗa wama ajalaka an qawmika ga yimɓe maɓe lima jii sebi arde mi'adun arde e fodore ukhidat tawrete akhdu tawrete mi'adu akhdu tawrete hol fof ko yaccinma e heñade ardema e fodore nde ganduɗa ko jaggugol tawrete aɗa andi ɗum joni koni Moussa wiyano yo hoor balɗe 3 woni wa hasilu dhalika anna Allah subhanahu wa ta'ala jomiraɗo mo senare wodani o towi o wi wa ada Moussa o fodanino Moussa 30 yawman balɗe 3 wa atammaha bi 10 o timminiri balɗe 3 ɗe balɗe 10 woni balɗe 4 Moussa yo hoor balɗe 4 ba'da ighraqi fir'auna caggal jowlgol fir'auna wa qawmuhu e yimɓe muɗum caggal fir'auna e yimɓe mum joolama Allah wi Moussa joni ngam heɓoyde on deftere tawreta nde noon golliron ko woni hen ko joni wona aha on dandama e fir'auna on koolima on kisi e pittali mon ewa heddi noon ko liggey no pamrata haalaka Allah no haalde e mabɓe joni noon wonno goƴa mon ko fir'auna holno daɗirton e mum on daɗi fir'auna on ji yoolama kañum e yimɓe mum fof on kulani hankadi son gone nokku woto fir'auna e yimɓe mum garde jane moɗon sabi oɗon kooli oɗon gandi ɓe kam bone mumen fuuyi ɓe joolama maayi e guite mon oɗon daara aɗa andi joni ɓe mbawno dadde ɓe gara ɓe campa wuuro mabɓe banggue kono noon fir'auna e yimɓe mum tawaneno to keddi ɓe koolaki no wawi ɓen gara janayi mabɓe jamma no wawi ɓen gara tawɓe ɗoɓe jooɗiɗo jaggaɓe tongaɓe kamɓe foof nawtana fir'auna ɗum fof no wawno wonde kono Allah wadde fir'auna e yimɓe mum joolo maaya tawa eɓe daara ɗum ɗo tindini ko Allah no hokkiɓe hoolare caggal hande joni noon ɗoɓe jiiɗi fo eɓe kot e leydi he joni wona on daɗi gasi ewa heddi noon ko liggey Allah no haalde mabɓe Allah wi heddi noon hankadi ko gollude on gonɗini Moussa on gonɗini Allah Moussa e Haruna min gonɗini tan noon gasani alay sago noon liggey o alay sago golloɗon hankadi golle ɗe noon koko wonata e deftere tawreta mami haalan on yo Moussa ar mi totta ɗum deftere tawreta o arday 90 e moɗon garon to miqat ɗo mi totta on deftere tawreta nde on saaga so tawi on jeehi golliron ko wone deftere he ko ɗum woni haala ka joni noon
Moussa fokkiti yehi yaade yimɓe mum capanɗe jeeɗiɗo ɓe Allah wimo yo arde mumen ɓe ni ɓe ngari haɓe paani Moussa ne kañum ne mataw heñaare nde jaggi ɗum heñaare nde noon kanko Moussa o faanditi heen ko wadde kono wela Allah o woppi yimɓe makko ɓe caggal o arditi kanko ɓurde soobaade e ɓurde ardaade e moƴƴere kanko arditi ewa Allah wiɓe ko garde ɓe ngari haɓe paani Moussa ɓeyditaaɓe kañum woppiɓe caggal Moussa ɓeydi heñaare yettoyaade ko adi nde ɓe jetto kamɓe nden o yettima ɗum woni Allah wimo Moussa wama ajalaka an qawmika hol fof ko yaccinma e yimɓe maɓe ɗum woni wa atmamnaha bi ashrin Moussa ko adi ɗum noon Allah wimo Moussa hadema arde noon an yimɓe maɓe hoor balɗe 3 ɗe balɗe 3 wona aɗa ñaama jamma wona aɗa ñaama ñalawma ala koko reggodirta tan balɗe 3 ɗe ɗo koko reggodirta tan ceerno aɗa wawi ɗum aɗa wawi ɗum koko reggodirta tan wona so nangi muti mbeɗa yara walla mbiɗa ñaama ala balɗe 3 ɗe ɗo ko deggodirta timmi balɗe 3 watumamna ha bi ashrin mbiyewa ɓeydu hen 10 goɗɗe yo ɓeydu hen aɗa andi nde timmi balɗe 3 ɗe kanko Moussa nde wonno balɗe 3 abbere naatani hunuko balɗe 3 toɓɓere ndiyam naatani hunuko aɗa andi hunuko wayloto kanko Moussa tawmo heppi gornam hunuko ko o heeñi o ƴettoyi lekki ɗum ɗo coccorgal o socci nde timmi balɗe 3 o ƴetti coccorgal o socci Allah yima bonni fotaɗo soccade a hoppiranno noon tan joni tawde a soccima e o ɓeydi hen 10 goɗɗi ɓeydi hen 10 goɗɗi ɗum woni wa atmamna ha bi ashrin woni balɗe 50 o ɓeydi hen 10 baade igraqi firauna joni noon yaksumu ha omo hoola ɗiɗo 54 wala yakulu o ñamata wala yasrabu o yarata kedi wala yanamu fiha la ilaha illa o ɗanata ko hen balɗe 54 ɗi fof o ɗana kay goto so neɗɗo wi ko yimɓe poti wa amarahu subhanahu wa ta'ala jomiraɗo subhanahu wa ta'ala yemirimo noon wa amarahu subhanahu wa ta'ala wa'ada Musa 30 laylatan 30 yawman wa atammaha bi 10 ba'da wa amarahu subhanahu wa ta'ala an yahdura min qawmihi walla an yuhdira min qawmihi ndaw tawnata e yimɓe makko ɓe 70 rajulan 70 gorko yo ƴettu hen 70 yahtaruhum o suɓoɓe en min bani israila taw ɓen koye ɓiɓɓe israila en li yazhabu ma'ahu ila turi haɓe mbawa yaadude e makko kamɓe ɓeɗo 70 fewde to ɗuruto li ajli an ya'khudhu tawreta ngam ɓe keɓoya deftere tawreta ɗon fa kharaja bihim Moussa yaltidi e maɓɓe wa khallafa Harun Moussa noon nde yahata nde ƴetti suɓima 70 kaari ar Haruna noon mawni ko kañumne ko annabi ko pewɗo ko pewnowo o wi Haruna ɗum noon an heddoɗo e leñol ngol min e ɓeɗo 70 min jaada an Haruna keddotoɗa e yimɓe men ɓe ndena alhaali maɓɓe eyi ceerno no yaha alay sago daña sanɗo mo kooliɗa lomtina ɗum duɗal mbasa yaade tan duɗal daro eyi ceerno no yaha almamin yaha alay sago ƴeewa naib lomtina ɗum wona an noon ƴeewa naib lomtina ɗum tawa so yeehi wona juuɗo ngu no daro joni noon Moussa Haruna ko koolaɗo ɗo makko ɗo ɗum waɗi Moussa lomtinimo dental ngal Haruna heddidima ala man baqiya o fi riwayatin annahu amara Harun an la ya'ti bihim enda tamamil miqati o yamirino Haruna woto Haruna ardu e mabɓe to miqat to fasara Moussa bis 70 Moussa yaade 70 ɓe summa ajjala min bayni caggal ɗum kanko Moussa
o yaccikiri min baynihim hakkunde maɓɓe tasawwuqan ila rabbihi ndeysan sabi yewnude fewde e joomiko eyi Moussa wonko heɓno e Allah de haaldude Allah haala Allah ka ne weeli ha ɓurti ɗi joni noon Moussa kañumne tuuyo mawne mum nde ɓe ngari haɓe paami nde tan o ronki jaggude hoore makko tan hanki o ɓeyditaɓe o ɓeydi heñade o natti yiide yimɓe ɓe wondi ɓe hankkadi mo dogata no doole makko fonno fewde e yettoyade miiqato o woppiɓe caggal eyi sabi yewnude Allah e tuuyede Allah wa khallafahum o woppiɓe wara'ahu caggal makko wa amarahum e yemiri ɓe an yettabi'uhu ila aljabali eyi ɓe ngari haɓe paangima tan o wiɓe dal onon tawaye kam to jabal to min dal mi ardino taaɓe mon ɗe no daɓɓiɗi seeɗa taaɓe mon ɗe no leeli min mi wawa munji mi natti wawde munji o ari haw fanima ɗo miiqat ɗo andi ko ɗo Allah jogori haaldude e makko ɗo joni noon o wi yimɓe makko ɓe mi natti wawde munji dal tawaye kam yeeso o ɓeydi jaɓɓal kanko kamɓe wajiɓe ɓe keddi caggal eyi o wiɓe tawaye kam yeeso fa qala taala Allah wimo wama ajalaka holko heññuma holko jaccoriɗa e yimɓe maɓe goppuɗaɓe caggal an garɗa Moussa wi jooma ha uɗaɗi ɓeɗo woma ajalaka qawmi qala kanko Moussa o wi hum no kamɓe ula'i ɓeɗo ala athari eɓe no caggalam ɗo tan ɓe goɗɗani no wayno koɓe yettiɓe ni eɓe no caggalam ɗo joni noon joomam wa ajiltu ilayka mi yaccima fewde e maɗa rabbi joomam li tarda ha beeleɗa mbeɗirmini tan nde ko heɓde weeli e maɗa mbeɗirmini tan ko hami weltinma ha beeleɗa ndeysan ziyadatun ala ridaka wa qabla aljawabi ata bil i'tizari ko adi jartowol o addi noon on sanga gantinade nde bi hasabi dhannihi fodde jikke makko ndeysan wata khallafa abdununa lima qala ta'ala jomiraɗo wi jomiraɗo no elle pelowo mani ko felimu an a wiyanoma ya arde mabɓe kay an fattan haɓe jettoto ɗo noon fof kono holko heññuma goppaɓe caggal an gara o wi joomam mbaɗirmini de kamɓe de ɓeno caggalam ɗo ɓe goɗɗani kono mbaɗirmini kadi joomam ko ha beeleɗa jomiraɗo yeyi bisimilla joni tawde ko hono noon fa inna qad fatanna jomiraɗo wi eyi bisimilla ayi haala de nantinowo ma Allah faaro ɗum tan nantinowo no omo haaldani ko noon tan o nawtiranta mo nantinanta o jomiraɗo wi eyi bisimilla ko hunde waɗore joni noon koye ɗiɗo sifaji woni ko waajo wino ko est ce que karpati o nanay deftere he eyi ɗum koɗo kalannomi ala ɗum ɗo pucci Seydina Ali en mbin pucci ɗi ngari no doga doole kanko noon sa taw mbe tampinimo seeɗa banggue Qur'an o ko janggi fof boni mo sami jagga mi holla aduna mi ƴeewa boni mo haalata ɗo kanko no rewi ndi tan audio jam kanko no mi ƴeewa ko yaltini hen o yiiwi haw tampi o ronkitañi kala ɗo tawi mbeɗa jangga Qur'an ma o ippita deftere Allah wallani mo wasata ni taw juuminen toon kono Allah ƴellitanimo hen o andi hen noon o heeɗi haw tawi mbeɗa wiya wonde ha yimɓe Seydina Ali en ɓe nani tan puccina ngara karpati tan ƴeewe ko haalɗo ko est ce que karpati nane deftere e walla karpati kam ala e deftere kono noon firdude hunde maana kadi ko hunde daguide e alay saago yimɓe kadi paama firdude hunde maana muɗum tawde bonnani maana o foti ko hadis foti ko aya qur'ana firdude ɗum maana ko hunde daguide firdude ɗum no ina faamoro tawde bonnani maana o ella tan ko waylude maaniji ɗi ella tan ko bonnude maana ko haala ka yahanno ko jagga kuccina ɗum banggue goɗɗo ko ɗo woni bonnirde maana o a faami ɗum woni jomiraɗo wimo fa inna qad fatanna eyi aɗa andi on waaji goto men to mbi hedde guure ɗe to so tawi joni kanko ɓuuri wawde hutora tan ko wajabat hadis nela sallah sallam ɗo wiyata wajabat ɗo
yimɓe mbirtima neɗɗo gooto gooski ɓe mbi neɗɗo moƴƴo nen nelaaɗo wimo ko wajabat ɓe mbirti gooski gokkiɓe mbi neɗɗo bonɗo nen nelaaɗo wi wajabat kanko noon somo haalata nden tekki kanko neɗɗo jiiɓiɗo wajabat noon sa nelaaɗo Allah wi wajabat joni noon ɓe mbirti goɗɗo nelaaɗo kadi wi wajabat on dernoɓe caggal ga tan wi o ko nelaaɗo haadnodade wona nelaaɗo ke haadidade ke ko ñemtinowo ɗo nantinowo ɗo ala kullin tan haaldude maana ko hunde dañide haaldude maana ko hunde jaɓade firdude maana surtout kadi firdude kadi no ena ɓattoro hakkille piranteɗo o firdude kadi no hakkille piranteɗo o no yoɓo wawa famirde ewa ko wona tan sahaji taccet tan aɗa yaaha tawa ka bonnuɗo batir ko jahata ko haydara famaka hen kullin fa inna qad fatanna jomiraɗo wimo eyyi bisimilla mo minoɗen joni o joni noon wona mbiɗa mbaɗirɗa ni ko hami welto fa inna qad fatanna joni noon fa inna no minen qad fatanna min pinnini qawmaka yimɓe ma min baadi ka caggal ma no elle ma taw ko ɗum ɗo woni jobdi ma ko mbaɗɗa ko wona gardunoɗa ko hami wawa welede ewo joni noon mi wima caggal ma yimɓe ma ɓe pinni caggal ma bi mana ɓe dañi fitina caggal ma caggal ko garɗa ko saamiri yu majjini ɓe toon ɓe mbatti rewde ngaari ɓe goppi Allah moɓe ndewanno ɓe goppi kam min Allah moɓe ndewanno joni eɓe no ndewa ngaari subhanahu wa ta'ala wa adallahum samiri jomiraɗo wi samiri yu majjini ɓe fa ya'budul ijla fa abadul ijla kamɓe fof eɓe no ndewa ngaari Moussa nanirani ngol ɗo konngol jam ɓeeɗo yimɓam no Allah wadde maɓɓe ni fof eɓe no ndaara maayo no seekori e jeese maɓɓe ɗum ɗo eɓe nganndi ko kaawisaji eɓe no ndaara hay sonno wona kaawisaji ɗi ni no Allah dandiriɓe e kono Firawna dandiɓe kadi e yoolaade ɗum ɗo fof waɗani tan hay balɗe ɓe ngono ɗo eɓe ndewa ngaari ɓe goppa Allah Moussa nanirani ngol ɗo konngol jam ɗum woni faraja Moussa ruttiti غضبان فرجع موسى رتتي إلى قومه في أود يمبم غضبان أبو موني تشتو تكري أسفا موني تشوليدو قال أبي يمبم مكوبي دو أريني ويتي من هنو تبي هنكدي yimɓe fof no dari tan kadi mo wayri tan rewannoɓe Allah tan hane no dari caggal ngaari tan ngaari no huuna tan kadi no mbaɗani hankadi no nguuro no mbiya Allah men neni Allah men neni Allah men neni kanko Moussa o yetti tan wayno naɓƴu ni mo naata e nder maɓɓe tan mo ndaara ɓe ɓe ndaranimo ni ɓe ndaranimo ni hankadi e mbiya ɓe ndewa ngaari on saango wulle maɓɓe noon ya qawm e hemon yimɓam alam yaidkum rabbukum wa'dan hasanan onon kam mbeta Allah fodanani on fotore moƴƴere sidqan annahu yu'tikum at-tawrata yaw joni Moussa yaano ko addoyde deftere nde ɓe ndewrata Allah arti tawi eɓe no ndewa ngaari aɗa andi ɗum ɗo hamnima joni en Allah wi en dandama gasi en kisi gasi heddi ko liggey o noon holno liggortoɗen ko deftere tawrete ko windate e mayre ko ɗum woni ko ɗoftotoɗen joni noon deftere nde holto woni Allah wimo eyi joni aran deftere nde an e yimɓe ma capanɗe jeeɗiɗo ngare kanko yimɓe makko capanɗe jeeɗiɗo ɓe jeehi addoyde deftere nde ɓe garti ɓe tawi ɓe ga kañumen nden ndewa ngaari fadnoɓe ha deftere ara ndewro Allah joni nen ga ndewa ngaari o wiɓe beela Allah kam fodanano on fodore moƴƴere afatala alaykumul ahdu annahu yu'tikum at-tawrat wonde Allah ma hokkon tawret afatala alaykumul ahdu beela onon kam dumunno o juut e moɗon ko ceertumi e mon ko ɗum koko juute e moɗon ne am arattum walla onon jiɗɗon ko an yahilla alaykum ko nde jippoto e moɗon ghadabun tikkere min rabbikum ummorde joomon onon koko jaami ko ɓooyi ha ɓurti walla onon jiɗɗon ko nde tikkere Allah jippoto e mon omo duka kanko Moussa fa akhlaftum maw'idi
jiddon ko de tikkere Allah jippoto e modon lundi don fodoram wa taraktumul maji'a ba'di mbas don arde ciagala min bino mi ko yon gabbo mbason abbade mi kebon do don dewa ngari qalu bi ma akhlafna maw'idaka minen min lundoraki fodore maada de rendez-vous ma o min fosirani dum pour yemin gabboma min lundoraki dum bimalkina e jeyde pittali amen e hattan amen ala koy wana e sabuji amen dum woni halata min lundoraki fodore maada de e sabuji amen walakinna ko woni tan minen hummilna min dondama awzaran teddeli min zinatil qawmi e cuɗaari yimɓe ɓe min zinatil qawmi cuɗaari yimɓe aɗandi cuɗaari ndiɓe keɓno e yimɓe firawna ista'araha minhum banu israila bi illati ursin fa baqiyat indahum koɓe luɓino e bani israila ine alhamdulillah machallah eyyi sabu dewgal ko heddino hen ko ɗum ɗo o wi ay ɗum ɗo ko heddino hen ko ɗum ɗo dey woni ko Samiri wi'i min gaddu eyyi min zinatil qawmi cuɗari ndi fa qadafnaha min goppi cuɗari ndi min berlindi finnari e leydi ndo e jeygol cuɗari ndi min berli ɗum e jeygol joni cuɗari ndi woni hen ha Allah waɗi cuɗari ndi feewi bi maana taftoyade dita joni noon fa kadalika ko hono ni komin berlorindi nomin berlori cuɗari ndi e jeygol ni alqa samiriyu kañum ne weddi min huliyihim e cuɗari maɓɓe ndi wa min atturabi e leydi alladino ndin akhazahu min athari hafiri jibril farsi jibril alal wajil ati hono no yeso arowo aɗandi kanko Samiri nde jibrilu telli ari eɓena joole kamɓe yimɓe firawna eɓena joole Samiri jeeya koye yimɓe Moussa oɗo Samiri nehno ɗum ko jibrilu gila no famɗi wiyama koto ladde o wonno yummiraɗo no weddimo ladde jibrilu no ara toon ina tawamo ɗon ina muyninamo e nder ladde he kanko ko jibrilu ne himo joni noon ɗum waɗi mo andi jibrilu nde jibrilu tellinde ngam tawtorede yoolede kono firawna kanko Samiri ndo yi jibrilu nde o heɓtini ɗum omo andi o ko jibrilu woni ɗo omo anduno ɗum heddiɓe noon ganda jibrilu nan ɗon wonde mabɓe ono cikkat tan maro koye konum men he jeeya cikkat tan koye yimɓe men jeeya jibril nan ɗon waɗi puccu Samiri yi tan andi o kanko jibril woni ɗo o de ko nehanoɗo mi o tigi woni ɗo jibril woni ɗo Samiri noon watte makko hakkille kanko jibril aɗa andi omo andi jibril wona neɗɗo ko wona neɗɗo noon naate nder yimɓe an sa tini ɗum alay saago hakkille ma ko hen wonata alay saago a haawete ɗum woni Samiri joni hakkille mum e guite mum fof goni tan koye jibril Samiri no daara jibril wonno daara ko jibril natata no jibril yarata ko jibril waɗata guite makko fof pawi tan koye jibril haw yi noon holsere puccu jibril waɗɗiɗo so tawi yaɓɓi ɗo holsere nde yaɓɓi fof o yiya ɗon yaltina huuɗo kala ɗo holsere nde yaɓɓi o yiya ɗon yaltina huuɗo koko yorno tan yiya hicciɗo omo andi noon ɗo wonko woni ɗo ndi leydi wonko woni ɗo won juumodiroɓe mbiya ko nde jibrilu nehataɓo mo woni ladde ko nden o yi holsere puccu muɗum ala ko ga wona toon koɗo kono firawna yoolateɗo so holsere puccu ngu yaɓɓi tan o yiya leydi yalta ndo huuɗo yalta ɓenna kadi o wiya ndi leydi de ya quelque chose ko holsere puccu ngu yaɓɓata ɗo wadde firti ko kala ɗo holsere puccu ngu yaɓɓi ɗon waɗi gurdam o jagga leydi ni o nokka kanko Samiri omano rewi jibrilu tan ɗo holsere yaɓɓi fof no jagga ɗon o nokka ɗon wadde o anni ni ɗo leydi wonko nafata o jaggi o nokki o waɗe cawguel makko o haɓɓi
iɓe ngari haɓe jettima ga kanko wonko soomi omono soomi bone makko yimɓe makko ɓe yimɓe Moussa ɓe nden tan Moussa yaade mumen kanko Samiri o wiɓe to kanŋeji mon ɗi jogonoɗen keddoron ɗin ɗi goɗi ɓe mbi kanŋeji nene wi gadde wooda ko kollumi on ɗo ɓe mbiya Moussa fokkiti yeehi ardoyima ɓe gaddi kanŋeji ɗi ɓe bedde jeymol ɓe tafi ha feewi holko ɓe tafi kanŋeji ɗi fof ɓe tafi ɗum kono sifa ngaari ni o wi pade mi holla on Allah mon o mi holla on Allah Moussa ko goppuɗo ɗo Allah makko o yehi ƴeewoyde Allah makko yehi ƴeewoyde Allah o woppiga Allah makko ɓe tafi ngaari ha feewi ngaari kanŋe o yaltini leydi makko ndi omo andi leydi ndi ko gurdam woni hen leydi ndi ndo nokkuno e kolci Jibril kolci pucci Jibril o yaltini tan o fulle hono ko ngaari ndi tan ngaari ndi woni dillude o fulli hen tan ɓe nani ngaari ndi woni huundi hankadi no huuna ngaari no huuna kamɓe fof ɓe kaawa ko woni Samiri ko an hawɗi Samiri an holno mbawruɗa ɗum ɗo Samiri wi hada ilahukum o de ko Allah mon woni ɗo Allah mon deni ngare soɗo ndewa ngare ndewemo ngare cujjanemo ngare ngaari dari yeeso maɓɓe tan no huuna lahu huwarun mbo tan minen ke min kucciti hen gila ɗo ngaari ɗumin no tan ha ngaari nena huuna ina dilla no huuna ne dilla i joni noon kamɓene ɓe kaawa ɓe mbi ɗum kay fotata wonde ɗum ɗo kay wona mene ɗum ɗo kam ko minen jiiɗi guite amen hada ilahukum joni noon o wi Moussa woppiɗo Allah mum yeehi yiiloyade Allah mum o woni Allah mon woni Allah Moussa ɓe ndewi caggal ngaari noon hankkadi ɓe cujja ni woni hankkadi ɓe ndewa ngaari ndi Allah noon no felaɓe to yeeso to Allah wi kamɓe kam mate ɓe jiyata ngaari ndi hay so ɓe kaali ngaari ndi wawa ruttude maɓɓe konngol ngaari ndi wawa jabade kadi kamɓe soɓe gonano ɗayɓe kay ndiɗo ngaari tafandi e yeeso maɓɓe fewna koye dow maɓɓe ɗum ɗo kay ɓe gandi ɗo fuɗɗi Allah kay wona joni wawi fuɗɗade so tawi ko oɗo woni Allah maɓɓe o puɗɗiɗo joni wadde hol dandunoɗo ɓe maayo he walla nde ɓe daɗata e maayo nde taw Allah maɓɓe oɗo suwa wotte kadi so tawi koɓe hawaɓe ndiɗo ngaari ɗum ɗo kay wonko ɓuri ɗum hawanade ñande fof ɓene kucciti hen ɗum ɗo kay gayi keddiɗɗi ɓuri ndiɗo ngaari hawnade ɗin kam tawde jahat no garta sa ƴeesima sowru doga sa wi liɓɓira kosam yalta hen jiya ɗum nana ñama nana yara ɗi kay ɓuri hawnade hirse kadi ñaame ɗum ɓuri hawnade e ɗum ɗo ko ganduɗa ko noon tafiri juuɗe moɗon ni woni Moussa nden arti hankkadi noon omo laaɓi omo jiiɓi omo tampi omo losi omo gasi ha laaɓi fodde ko yiiɗo ko no wayi muusdemo joni tan onon yotawni wona dandede e kono Firawna nde onon kay koko Allah holli on e kawisaji ko tan holno goppirton ko Allah ko maayo seekede e yeeso moɗon onon fof taccon sababude sowru maayo ombo e dow añɓe mon onon fof jiyon jomumen na kalko sababude sowru joni tan jaggon maylon ɗum ɗo paatune goɗɗum mbiyon ko ɗum woni Allah mon Moussama ɗum ɗo Moussa de ko Moussama ɗum ɗo no feewi joni noon o rangani Haruna mawni ko Haruna ko kañum o ɗaldunoɗo o rangani Haruna tan o yetti tan o jaggi jungo makko nano ngo tan o jikke hoore muɗum sukudu hoore mum tan o jaggi hen andi Moussa ko neɗɗo ñaaɗo o jaggi tan o jikki hakkude hoore tan o teɓɓe sukude he o jaggi jungo wongo ngo o teɓɓe waare muɗum o jaggi tan omo dillina hankkadi no janɗo yasni omo dillina hankkadi mo laawi omo duka omo woya Haruna ko mbaɗɗa ko holko saabi nde jiiɗa ɓe mbaɗa oɗo boni a wawano rewde abbadino ni a wawano wadde Haruna wimo yabna umma e hema ɓineni sonno wonano annabagal mbiyama aɗa bonniti annin ko mawni respectam kono annabagal omo andi ko kanko Allah ardini omo jeeɗi hedde caggal muɗum Moussa fof e heccede Moussa ko kañum hecciti to banggue Allah fof
ɗum waɗi kanko ne o jaɓi hecceede to baŋnge Allah to ay annabaka kanko hecci Moussa duuɓi ɗiɗi kono ƴeew jooni Moussa ko waddata e makko ko Moussa feewe makko no paamrata tan illi ina gasa wonde Moussa ƴetta karwas woni e fiide mo taw ɓenndat taw ko hunde ɓennoore pourquoi aɗa waɗa nanngam o te Moussa waɗi ni koko ɓuri ɗum tawde nde ngoɗo junngo jikki koye hakkude hoore makko tan jagge sukunu makko ngoga junngo teɓɓe waare makko wone dillindema hankkadi nono wona artira ne dillina hoore nde no puusa no artira ina laawi no duka en dugde e makko ma mana aka id raaytum dallu holko saabi nde jiiɗaɓe majji nde holko hannoma hadde ɓe holko hannoma abbadini min ngara ngabbuɗumi to mi ɗatto keddoɗoɗa ɗo e maɓɓe eɓe mbaɗa oɗo bone Haruna noon wimo e heema ɓi nene nde wonno ko ɗum ɓuri noddude jurum ɓi nene la ta'khudh bi lihiyati woto jagge hooram woto jagge waram nde oppu waram nde woto jagge hooram nde oppu hooram nde ɓi nene woto waɗam ni min mbeɗa hulno kulnomi ko so tawi mi abbi mama ɓe pecco wooda rewɓe am heddiɓe keddoga mbiya noon wonde mi serndi bani israila en mbiya ko min addi ceerungal mbaɗmi préfére tawde mi wawa hadde ɓe yomi heddo ɗo tan ha garta wasata an kam tawde jogani ɗum feere kono kam tawɓe ceertani kam sa arti mbeɗa andi ɗum wona hunde continuore haɗani mi abbadema so wona anje serndude ɓe mbeɗa andi somi abbi mama ma wode maɓɓe rewɓe caggal am wode maɓɓe heddiɓe ɗo ɗum ɗo de haɗi mi abbadema ndeysan Moussa noon rabbi ighfirli wa li akhi ndeysan Moussa hocciti funnaki ina ñaago Allah wi joom yaafomi yaafomi kono noon ne kadi yidde welnade kadi mawniraɗo kadi ko waɗi ɗum ko ndeysan e muññidde ɗum e sammitande ɗum ɓernde mum o ɓamti konngol o wi woli akhiya yaafo mawnam o mo ñaagono Allah mawniraɗo on beela mawniraɗo kañum nana welto beela mo itta ko waɗe mum ko nde noon ɗo waɗata ko waɗi ko hankkadi sa tawi mbiya kanko Moussa ko ɓuranoɗo doole fodde ko yi ko mawne makko ha ɓurti ɓurimo doole ɗum waɗi o waɗi ko kono wona e teyaɗe makko joni noon o ruttimomo ñaago Allah yo yaafomo yaafonomo mawni ko omo haala mawniraɗo yo nan beela gornamo ɓernde mum no saaya kañum ne ala kullin tan joni noon Moussa artoye Samiri ko qissa tan juɗɗo ha maayi ɗum waɗi ko en sodidiɓe tan eyyi joni jomiraɗo wi nden kanko Samiri o werlima e nagge nge fa akhraja lahum o yaltinani ɓe ijlan ngaari jasadan wandu ɓandu ngaari wandi ɓandu ina waɗi lahman wa daman ngaari ndi ne waɗi tew ne waɗi ƴiiƴam lahu khuwarun kidi ngaari ndi ina jogii kuunaali cawtingol fa qaalu tan ɓe mbi kanko Samiri e rewɓe caggal makko hada ilahukum ooti woni Allah mon wa ilahu Moussa ko oɗo kadi woni Allah Moussa fa nasiya Moussa woppiɗo joomum woppiɗo Allah mum ewa yehina yiiloyo Allah qala ta'ala jomiraɗo wi afala yarawna beela kamɓe ɓe jiyani annahu wonde ngaari ndi la yarji'u ilayhim qawla soɓe kaalete ngaari ndi ngaari jaabotako ngaari hettanani jaabade wala yamliku lahum jayanani ɓe darran nafoore darran loro wala naf'an wona nafoore wala kad qala lahum kedi kayne Haruna de e hoore mum Haruna wiinoɓe min qablu ko adi an yarji'a Moussa ko adi nde Moussa nena arta Haruna kay wiinoɓe ya qawmi e heemon yimɓam innama futintum bihi onon de ko on finniraɓe ɗum ɗo kon finniraɓe ɗum ɗo de ko ndewaton ɗo ngaari ndi ko goppe ko mbatton ko Haruna waɗino hen fodde mum Haruna kay haalino Haruna waɗi fodde mum Haruna haalino haalaji goppe ko mbaɗaton ɗo ko ɗum ɗo ko fitina wonande on Haruna deƴƴani tan woppidiɓe hen ko mbatton ɗo de koko fitina ɗum ɗo holno wonirta Allah mon goppe ko mbatton ko
ngare kettuɗe Allah mo nde wanno ɗon Haruna haali ha tampi ay Haruna haali Haruna wiɓe wa inna rabbakum arrahman koni gande Allah ko kañum woni joom mon fattabi'uni ngare ndewe caggalam fi ibadatihi e rewde Allah nde ngare ndewe caggalam e rewde Allah goppondi ngaari ndi ndewoton wa ati'u amri koni ngare ɗoftoɗe yimiroram goppe ndi ngaari wona Allah Haruna haali ni Haruna waɗani fodde mum o wawa fiide kono haali kam qalu ɓe mbi ɓe jaabi kamɓene ɓe mbi Haruna hey lan nabraha minen dal min ceerata alayhi e ndiɗo ngaari akifina komin rewoɓe komin ñiiɓoɓe rewde ɗum ndi ngaari komin rewoɓe ɗum tamɓe o tampino hoore ma hatta yarji'a ilayna Musa ha Musa arta e amen ɗo kay so wona Musa arti ke komin rewoɓe ɗo Musa yi ko yiloyade Allah woppa ga Allah mum mbiya min goppu qala Harun aleykum assalam hatta yarji'a ilayna Musa ha Musa arta e amen nden Musa arti noon qala o wi ya Harun ehe ma Harun ma mana'aka holko hadma id ra'aytuhum dallu de jiiɗaɓe de tan eɓe majjiri rewde koɓe ndewata ngaari ndi ko Allah tattabi'ani la o wiyama ko zaid ndewa caggalam holko hanno ngara gabboɗaɓe afa asayta amri bela wadde ka gofɗo yimiroɗam bi iqamatika bayna man ya'budu ghayra Allah e wondema hakkude ɓe ganduɗa ndewata Allah ɓeeno goni ɗo ndewata Allah lobboɗa hakkude mumen ka gofɗo yimiroɗam eysa ɗum woni ko kalannoɗen joni noon qaala caggal nde o jaggi hoore Haruna o jaggi leeɓi hoore o jaggi leeɓi waare omo fooɗa mo dillina qala yabna umma e heema ɓi nene la ta'khudh bi lihiyati wata jagge waram nde wala bi ra'si wata jagge hooram nde eysa wa kana akhdhu nde wonno waare nde o jaggirno ɗum ko bi shimalihi jungo makko nano wala bi ra'si wata jagge hooram wa kana akhadha sha'rahu bi yaminihi hoore nde leeɓi hoore nde o jaggiri ɗum jungo makko ñaama heddi han kadi mo dillina joni noon Haruna no gantino Haruna wimo sababu noon tikkere Haruna wimo innino min khashitu mi huli law ittaba'tuka so tawi mi rewino caggal ma wala budda an yatba'ani jam'un ala e sago rewa caggalam dental mimman lam ya'budu al-ijla wone maɓɓe ɓe ndewani ngaari ɗi joni noon so tawi mi rewino caggal ma ɓen ɓe jaɓani rewde ngaari ɗi ma won hen ndewanno caggalam wooda hen heddiɓe keddoɗo joni noon so tawi mi waɗino hono noon mi abbino mama no mbiruɗa ni holko hadnomi abbadema nden somi arino ma wiyanno mi serdi bani Israila en holko saabi ɓeɗo ngari ɓe to keddi te mi wawano addinde ɓe kamɓe foof mi wawa kadi mi abbama kadi woto rewɓe caggalam mi wiɗa men woto ngaɗe nden ma wiyanno mi serdi bani Israila en ɗum woni o wi innino min khashitu kulnomi ko an taqula ne mbiyata farraqta bayna bani Israila a serdi hakkude bani Israila en o tagdab ke tikkana kam walam tarqub qawli a fandota ko ni explication am a fandota ko ni hami haaldayma a fandota ko ni hami explique ma holko banni somi arino tan a yi dental won hen nana caggalam won hen nen keddi to ma wiyannomi Haruna holko saabi aɗa serda bani Israila a fandota ni hami haalama holko kim alawa toon sanga nden Musa yi ɗum ɗo ndeysan hankadi o andi kanko Musa ko kanko woni jumɗe ndeke Haruna waɗi fodde mum caggal makko ɗum woni noon hankadi omo yafnano Haruna ngam yidde muññidde ɗum fodde ko waɗi ɗum ko rabbi ighfirli wa li akhi honana ardi to suratul A'raf kanko Musa noon omo sekide ha joni o andi kam ndeke ko Samiri waɗi oɗo boni o yeccite Samiri fama khatbuka ya Samiri an Samiri yo hol khabaru maɗa an hol khabaru ma ko mbaɗirɗa ko mbaɗɗa ko ɗum firti haalata holko mbaɗirɗa ko mbaɗɗa ko qala Samiri no kañum nen to dari banggue qala Samiri wi basurtu bima lam yabsuru bihi tam min kay mi yi koɓe jiyani ayde Jibril telli nde
puccu muɗum nde kono Firawna yolatede puccu Jibrilu ari min nde wonno ko Jibrilu nehno kam nde jiimi nde tan mi andi ko Jibrilu woni ɗo nde jiimi ɗum nde tan mi heɓtini yimɓe ɓe noon ne jiiya Jibrilu cikkata maro koko jeeyaɗo e kono yeyatan no yahana arta kono min kam gila nde mi andi ko Jibrilu ɗum woni basurtu bima lam yabsuru bihi fa qabadtu qabdatan min athari rasuli on sa tammi tamande e pele koyɗe puccu nelaɗo o woni Jibrilu sabu min mbeɗa andi mo kanko ne henomi gila mbeɗo tammi nde jiimi nde tan mi heɓtinimo hakkillam wone makko mbeɗa ndaara holno waddete holko jogori wadde jiimi kala ɗo hol sere puccu makko yaɓɓi mi yiya ɗon waɗa gurdam so hol sere puccu ngu yaɓɓi nokku tan mi yiya ɗon fuɗa huɗo gandumi ɗo pele puccu ngu yaɓɓata ɗo ɗon no waɗi guura ittumi leydi ndi ɗum woni fa qabadtu qabdatan tammi tamande min afari e batte ar rasuli nelaɗo o kono no pamrata batte nelaɗo o noon ko hol sere koyngal hol sere puccu muɗum ɗo yaɓɓatno ɗo tammi ɗon tamande joni noon ɗum woni fa alimtu gandumi alimtu ma alam yalum gandumi kamɓe koɓe ganda mbeɗa andi ɗum ɗo so waɗama e hunde hay sonno ko coquillage birtiɗa ɗo ndiɗo leydi sa weddima e mum ma yi coquillage o wone dillude wone yaade ndi leydi gurdam woni hen kala ko mbaɗɗa hen waɗat gurdam ɗum woni gandumi koɓe ganda kanko samirima jaabo Moussa o wi ɗum de mbaɗirmi noon fa qabadtu qabdatan min asari rasul fa nabastuha berlimi ɗum on sanga berlimi ɗum e ngaari he ngaari ndi noon waɗi kuunaɗi heddina sawtina heddina dilla waɗi tew waɗi ƴiƴam wa kadalika ko hono ni sawwalat mbi suɗanimi nafsi fittaɗu am ni de fittanam suɗanirimi yomi waɗir min nene mbaɗirmi ni ndeno haaldini sa ɓeydima secte oɗo kam holno mbaddanmi mum wa alqaha ala ma raw e siru woni ko kalanoɗen joni ko tan kala ko wedda e ndiɗo leydi kala ɗo ndi wedda ko alano fittaɗo waɗat fittaɗo joni noon o wi kanko Samiri wa ra'aytu qawmaka jiimi yimɓe ma talabu minka an taj'ala lahum ilahan mi yino yimɓe ma ɓe nde jahaten nde eɓe mbiyatnoma Moussa ij'al lana ilahan kama lahum aliha waɗan min Allah hono ɗen jogori Allah ɓe ni caliɗa mi yi eɓeɗe mbiyi Moussa waɗan min Allah e Moussa waɗan min Allah paammi noon ɗum ɗon somi waɗi ɗum yarhamukallah somi waɗaniɓe toon mi wiɓe wonde Allah mon nini maɓe belto hen sabi mi yi saaha e saha fof ɓe ñaagoma ɓe mbima waɗan min Allah aɗa andi to suratul A'raf eɓe mbiya toon ya Moussa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qawmun tajhalun Moussa waɗan min Allah hono no ɓe jogori Allah ɓe ni kamɓe Moussa wi onon de kon majjuɓe onon kon majjuɓe de hol fof no gostotortoɗon Allah dandirɗo on ni joni joni e maayo mbiyon oɗon ƴeewa Allah goɗɗo joni noon min nene tawde mi eɓe nderɗi e waɗanede Allah min nene mbiɗa andi mbeɗa jogui oɗo secret mbimi min nene ɓerdam nde hokkimi tan yomi waɗanɓe ɗum somi waɗaniɓe ɗum wasatama ɓe beltonomi wasatama ɓe jiɗam wasatama ɓe teddinam maɓe mbi wonde ko min waɗaniɓe Allah ko min holliɓe Allah maɓɓe ɗum ɗo de addani fittanam ɗum suuɗanimi ɗum ɗo mbaɗmi ɗum fa haddasani nafsi an yakuna dhalika al ijl ilahum fittanam ɗum noon yewtanimi wonde ndiɗo ngaari ina wawi wonde Allah man mbaɗirmi noon qala Moussa heɗima Samiri jo haali ha jofni Moussa ɓeydi cekdere oɗo Samiri o kam holno mbaddatmi e mum o mi warat ɗum walla oɗo kam mi hol fof façon lepte tan ɗe mbaɗat moon Moussa wi ko raɓɓiɗi ko oɗo yomi warmo tan yomi warmo joni noon Moussa yaɓani yidde warde mo Allah wi la ya Moussa ala de woto warmo Moussa wi lima ya rabbi holko haɗi mi waram Allah wi innahu sahi o ko karaysir kanko fo e bonde ko karaysir ay karaysiragal de ko ñamminowo kala ko dañore ndaɗi
hay so ko worore jogi mo fettidire yimɓe fuɗɗo ñaande hen ɗum noon tawde ko noon kanko fof e bonnude kanko fof e bonde kanko fof e jasde e yeddudemi e wonde keefeero e majjinde jiyaɓam ɓe woto warmo kaaray sire waɗatake faami haala ka joni noon Moussa noon alay sago yaltinamo yimɓe mum alay sago ƴewna wadde makko kono tawde Allah wi o waratake sabi ko kaaray sira Moussa wimo fadhab yaltu min baynina an yaltu hakkunde amen hankadi yaltu fa inna laka ina wodanma fil hayati e gurdam kaaddi gurdam ma an taqula nde mbiyata laami sasa wona memodiral hankadi hay goto a memodirta ko gonga mi yiiɗi wardema Allah wi woto mi ware sabi ka kaaray sira kono ko hedde gurdam ma ko hay goto hankadi a memodirta hay goto a memata hay goto mematama ɗum woni embargo oɗo embargo o embargo tigi gonɗi eyyi saabi Moussa haaɗi yimɓe ɓe woto hay goto yeeyodire makko woto hay goto soododire makko woto hay goto haalde makko woto hay goto hokkodire makko joni noon aɗa andi ɗum ene wawno wonde ɗon tan wona hunde boowal yankore kono noon Moussa wiidemo nde an taqula la misasa kala mo pottuɗa wi ɗum memodiral ala ko kala mo memodiri kamɓe ɗiɗi fof ɓe pawgat kala momini kanko fawgat on fawga so serti en kadi so memi goɗɗo kadi fawga tan ha ɗeɓa mayde kanko kadi fawga ho ɗeɓa mayde ɗi joni noon kanko yiɗata memde neɗɗo mo faadi fof dogga kadi ɗum ne wiya mbeɗa mooli Allah ni o woni hankkadi ko heddi ko so faadima yimɓe tan o wonata koye wullude laami sasa wona memodiral woto hay goto moon ɓattomi reste chez vous garnoɗo kanko fuɗɗunoɗo corona kanko fuɗɗunoɗo fi corona maro tawde yo yimɓe goɗɗodir wonno woto hay goto mem hay goto la ilaha illallah nde corona ɓooyide ala kullin ni si marhaba machallah alhamdulillah laami sasa an taqula no mbiyata laami sasa memodiral ala kala ɓattiɗomo o wiyata ko laatu taqribni woto ɓallomi de so faandimi neɗɗo tan o wiyata ko hey o wiyata kono kangaɗo ni woto ɓallomi de aɗa addanami probléme aɗa addana hoorema probléme joni noon ko on noon ne kadi ɓuuri ni anje yettade tawde kañum ne so yettimomo dañat probléme kanko ne so yettimomo dañat probléme ni o wuurdi fa kanu yuhimu fil bariya wa ida massa ahadun aw massahu ahadun humma jamia kala mo memodiri kamɓe ɗiɗi fof ɓe ndefe Moussa wimo wa inna laka noon mawidan ay ɗum ɗo ko seeɗa heddo aɗa wuuri a memodirta e hay goto memodirta e ma eyi bisimilla no woodi kono noon lefte ma nene garano e ma laakara ɗum ɗo kam ko Allah tan dandirma sababu nene jinnomi wardudema ni Allah wi woto mi ware sabi holɗum ka kaaray sira eyi mi woppima ɗo kam a hisiɗo kono wo inna laka no wodanma mawidan fodore li azabika lepte maɗa lan tuhlifahu walla lan tuhlafahu alundantake nde ɗo fodore wanzur ndar ila ilahika hade makko yaade fof te Moussa ne sikki tan no duga wima arga e hade ma yaade taw wanzur ila ilahika ƴeew fewde Allah maɗo o alladina on zalta mo battinɗoɗa aakifan aɗa ñiiɓi kaade wowɗum ƴewno min jogori wadde Allah ma o lanu harriqannahu Allah ma o mamin cummo e jeygol summa reftila nan sifanno min ƴaromo fil yammi e tewru nasfan ƴaragol Moussa bi maana firti tan ko loppimo tan ha o ɗiggi watti ɗum condi jaggi ƴare maayo wi Allah ma ni wona ko ɗum ɗo wonno Allah ma gasi Moussa noon waɗi no wiiri ni on sanga o wiɓe innama ilahukum e hemon yimɓam
ngandede innama ilahukum woni Allah moɗon dewateɗo mon ilahum wahidun ko dewateɗo goto dewateɗo mon innama ilahukum allahu ko Allah alladina on la ilaha dewateɗo ala illa huwa sowna kanko wasi o yajani kulla cheyin kala hunde ilman gandal kadhalika ko hono ni hono no min qissaniri ma ɗiɗo qissaji jawtuɗi ni qissa Musa qissa Fir'aun qissa Samiri naqussu alayka emin qissa fewde e maɗa min amba'i e habaruji ma qad sabaqa nden hunde yawtude walla ɓen yawtuɓe min al umami e leƴƴi wa qad ataynaka min gaddanima min dokkima min ladunna ummorde amen zicran jangtawol woni qur'ana man a'rada anhu kala fo mo ɗurni gangol jamtawol falam yu'min bihi o gonɗinani ɗum fa innahu no on de yahmilu umorondo yawmal qiyamati ñalawma darga wisran teddedi bakkat khalidina fi ko ñiɓowo e ɗum casowo e ɗum wa sa'a boni yawmal qiyamati ñalawma darga himlan dongal waaleykum salam himlan dongal a faami o yawma yumfahu ñalawma nde wutta fi suuri e alladu wa nahshuru lmujrimina ñalawma mo wutta alladu alqarnu nafkatu thaniya wa nahshuru lmujrimina guttugol ɗimmol ngol on sanga min ndendina heferɓe ɓe yawma isin ñande muɗum zurqan koɓe gite korodde gite maɓɓe fof nana puttini sa ndaari neɗɗo o ala ko jeyata e mum sowna gite hakke e hulɓinade ñalawma o yatakhafatuna baynahum eɓe ñuumodira hakkude maɓɓe eɓe mbiya in labistum enen de en ñiiɓani illa 10 sowona tan seeɗa nahnu no minen a'lamu emin gandi bima yaquluna koɓe kalata koɓe ñuumodirta ko eɓe mbiya en ñiiɓani leydi he sowona tan balɗe 10 illa 10 sowona balɗe 10 enen kay gurnoɗen tan ko balɗe 10 jomiraɗo wi kama qaalu hono ni no ɓe mbiri ni emin nana emin gandi koɓe kalata ko id yaqulu tumede ene wiya amsaluhum ɓurɗo e maɓɓe foccade lawol ɓurɗo e maɓɓe foccade tariqatan lawol in labistum onon kay on ñiiɓani illa yawman sowona ñalawma goto gonnoɗo e aduna he yastaqilluna sabi ni ɓe pamɗino ɗum hakke e kulɓinogol ñalawma o hakke e paygol maɓɓe ñalawma o wa yasalunaka almuazzin bisimillah jomiraɗo wi wa yasalunaka eɓe namdoma anil jibali ga kaaƴe ɗe ñalawma darga kayfa takunu yawma alqiyama kaaƴe ɗe ɗo holno ɗe gonirta ñalawma darga faqul lahum wiɓe yansifuha rabbi jomam de ina ƴaro kaaƴe ɗe nasfan ƴaragol fa yazaruha on sanga o woppa kaaƴe ɗe qa'an koɗe dingiral jorgal safsafan potodirgal la tara fiha a yiyata e kaaƴe he e dingiral ngal a yiyata hen ewajan nadde wala am tan wona tulde fof jiyata kono fotodiriri haydara alaɗo jiyata naɗel ɗo nena naɗɗiɗi haydara alaɗo jiyata tulel ɗo nena ɓamti yawma idin ñalawma on ɗon on ñande so tawi woni kaaƴe ɗe ɗe ƴarama yettabi'una nnasa yimɓe yettabi'una da'iya ɓe ndewa kamɓe fof noddowo o ilal mahshari fewde e renturuto bi sawtihi sawtowol makko wa huwa israfil yaqulu mo wiya halummu ila ardi rrahmani ngarenoto ɗe onon fof ngare he hay goto wawa selde ngare notoye ɗe fewde e noddago jomiraɗo subhanahu wa ta'ala yimɓe ɓe fof ngara la iwaja lakum celgol alanamo hay goto hattanta selde ga noddango ay so noddi
ɗo jahata ɗo wona an aɗa nawa hoore ma de ka nawateɗo anda ka nawateɗo tan yimɓe fof nana jaha joni noon fala tasmau wa khashaati l aswat ɗo noon jiya deeƴa sawtuji lirrahmani wonande hineranti o woni jomiraɗo subhanahu wa taala sawtuji fof ndeeƴa mbiyen nur haydara dillata fala tasmau ananata illa hamsan so wona caɓe teppe hay so neɗɗo yaɓɓi teppere no dillirta ni tawɗo jaɓɓuɗa ɗo ala dille cap o ɗum woni hamsu o ɗum woni caɓe teppe ɗum tan woni ko nanate ñande muɗum hay goto haalata woni ka suusata haaldini a ala jamaragal haaldini a ala jamaragal namdade ni holto gonɗen ɗo holto kuccuɗen ɗo ala on tan wonko jiiɗa ko ɓuri ɗum wonko jiiɗa ko ɓuri kada namdo ɗo kam ko holtoon to kuccuɗen to ko holtoon ala ko noddama tan goto fof nana e kulol muɗum yimɓe fof nana deggodiri haɗum mo ngare ila ardirrahman fala tasmau illa hamsa yawma isin oɗo ñalawma la tanfau shafaatu jomiraɗo wi nafata tefoore ahadan hay goto illa man adina lahu rrahmanu eɓa ko ɗo bonni miijoji mon ɗi noon illa ay oɗo illa so alano ma wallannoɓe de oɗo illa la tanfau shafaatu tefoore kay nafata kono noon illa so wona man azina lahu rrahmanu on mo sakkiti ɗum hineranti o woni jomiraɗo subhanahu wa taala i on joni noon no mbaddata e mum noon mo Allah ittitini o i wiyama wonde hay goto ala e suudu he so wona Samba e Demba i joni noon Samba e Demba noon Samba e Demba kay firti ko nayi suudu he joni noon Allah wiya hay goto nafata tefoore nafata ɗum tefde ne kayne illa man azina lahu rrahmanu so wona mo Allah yemiri yo tef on yon kayne woodi kono onon nantoɗon tan kaɓɓiloɗon tan gaton ceel selɗe mon tan ha tiiɗa wonde aha ɗo kay joni taw tan la tan fof safaatu tefoore nafata hay goto wawna goto haydara pofne koye mon gasi la tan fof safaatu tan illaji ɗi min anda fof no mbaddata e ɗiɗo sahaji konnguli ɗi puɗɗorɗe majji mi anda noɓe mbaddata e gortorɗe majji kamɓe ko gortorɗe ɗe woni probléme maɓɓe eyyi fuɗɗorde nde sahaji fuɗɗorde nde soɓe jii tan ɓe mbiyata ko en malama nani on jii woto ƴeewe ni ko woni yeeso ko qul innama ana basarum mithlukum on jii innama ana basarum mithlukum min komi neɗɗo tan no monni kaare ɗo ɗum ɗo no arrangé en yuha ilayya o jarani la hawla wala quwwata illa billah ay neɗɗo nafat neɗɗo tan de yimɓe nafodirtu tan de illa man azina lahu rrahmanu ay oɗo so wonamo Allah yemiri tefgol ngol jaɓani ɗum ina tefa oɗo goto woni tefowo e on noon kam ko tefowo yimɓe kay nafodirtu tan yimɓe kay so nafodirtano bone waɗat wala taziru wasiratun wisra ukhra ko an woni famani ko yahata neɗɗo nafata neɗɗo an woni famani ko ɗum yahata yawma la tamliku nafsun li nafsin an woni famani ko ɗum yahata wa radiya lahu welana ɗum kanko Allah qawlan konngol bi an yaqula la ilaha illa allah nde wiyata la ilaha illa allah ya'lamu omo andi kanko Allah ma bayna aydihim ko woni jeese maɓɓe min umuri l akhirati ɓe batte gueɗe lahara wa ma khalfahum e ko woni cagle maɓɓe min umuri dunia e gueɗe aduna wala yuhituna bihi ɓe piltota komo kanko Allah ilman gandal la ya'lamuna dhalika ɓe ganda ɗum wa anatil wujuhu on sanga noon ndeysan wa anat ay lesɗikinano yankino alwujuhu jeese wa anatil wujuhu lil hayyi l qayyum lil hayyi sababuni hol on faade hol on holmo jeese lesɗikinani holmo jeese jankinani lil hayyi l qayyumi wonande on guurɗo alqayyumi dariiɗo e fittandu kala kono faggiti ɗum woni qayyum kala ko fittandu faggiti dariiɗo e mum alqayyum waqad haaba ñande muɗum de perti man hamala on mo rondi zulman toñangue waqad haaba man hamala zulman wa man yamal min as-salihati
فهو مؤمن ومن يعمل من الصالحات كلام قل مجي وهو نقون كان كو أورو قل ديدو قل مجي مؤمن كو جولو أندي سردي قل دي قل مجي ديدي نفا ندو سردي أوكو وندي جو on ɗon de fala e khaafu o hulata zulman tooñirede ɓeydanede bakkatuji makko wala hadman wona tooñirede ustanede moƴƴereji makko fala e khaafu zulman wala hadman kala golluɗo golle moƴƴe tawi ko juulɗo oɗo hulata tooñirede ɓeydanede bakkatuji makko o waɗano bakkat walla bakkatuji makko ko seeɗa wonno ɓeydama ha heewi ala o hulata kadi wala hadman wona tooñirede kadi ustanede won moƴƴereji o waɗno moƴƴereji ɗi ne kewno ustama heddima seeɗa ala Allah waɗirta ɗum wala hadman wa kadhalika ko hono ni anzalna min jippini oɗo qur'anan ko qur'ana arabiyan jippiɗo e ɗemgal arab wa sarrafna min pirliti fihi e makko min alwa'idi ummorde e cappoje la'allahum mbete yamajo kamɓe yattaquna eɓe kula Allah ɓe nderto shirku billahi aw yuhdisu lahum walla fuɗɗana ɓe qur'ana o zikran jangtowol qur'ana o fuɗɗana ɓe jangtowol bi halaki min taqaddumum ɓen adiɓe ɓe halkede ɓen adiɓe ɓe min al umami ummorde e leƴƴi fa ya'tabiruna ɓe mbaccoro ɗum fa qala ta'ala jomiraɗo wi fa ta'ala allahu towi Allah almaliku lamɗo alhaqqu gonɗuɗo laamɗo e dow goonga laamu gonɗuɗo amma yaqulu almushrikuna ko ina haala ɗum ɓeɗo mushrikina en wala ta'jal bil qur'ani isa woto yaccono qur'ana woto heñono qur'ana min qabli ko adi an yuqda nde huɓnate gaynate ilayka fewde e maɗa wahyu muɗum nde wonno jibrilu so tawi tellinoma addi qur'an o nanna ɗum e makko kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam so jibrilu nanni qur'an o e nder makko o gasi wawde qur'an o gasi huñade qur'an o gasi andude qur'an o joni noon jibrilu noon wona e reftandemo hen ɗo jibrilu haalata ɗo joni o wona e yaadinde jibrilu walla wona e arditade jibrilu nde on hankkadi o gasi andude ɗum joni noon Allah wimo ala woto heñono ɗum woto heñono janngude nde min qabli an yuqda ilayka wahyuhu ko adi nde wahyu muɗum na gasa fewde e maɗa ɗum firtata ko almudu yo tinnoto o toppito ƴewde ceerno jannginowo ko dukannoɗen ɗeɗo balɗe ko fof jimde e deftere qur'ana nde mbiya aɗa liira ɗum no lirdata deftere pulaar walla deftere français ni anate ella anate musiba anate muskila aɗa andi jibrilu joni ndow ari nde holko waɗi nelaɗo sallah sallam no ardito jibrilu e janngugol ngol firti ko nelaɗo no andi kono noon ina hato jini e neɗɗo hade makko janngude qur'ana o heɓa ɗum e ɗemgal on janginɗo jannginowo qur'ana o tindine ɗum o andine ma'aniji ɗi nana kadi ɗum ɗo ko ɗum ɗo ɗum ɗo ko ɗum ɗo taw wona hakkille makko o yaari wona mbawko makko o yaari so wonti ceernagu hakkude nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e jibrilu alayhi salam eɗen gandi kay ko nelaɗo woni ceerno kono Allah wimo ko woto janngo qur'ana o ha jibrilu janga ɗum ha gasna on saha defta hen holko addantamo wiide mo janga firti komo wawi so wawano anda ko jangata kono mo wawi nana e nder makko kono kanko fof e wawde yo ɗaccu noon ha o nana ceerno o janga so ceerno o jangi gasɗi on saha o refta hen kanko no goɗɗo yiino tan nanino jaggino deftere tan koɓe ndentinta kamɓe anduɓe e neɗɗo yo reeno wiide tan ne jiima e deftere ina lirda fodde hakkille muɗum fodde baawal muɗum on anino nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ina haala habbatu sawda wonde abbere ɓaleere habbatu sawda ɓen gandi ko leɗɗe goɗɗe ndeɗo abbere ina safra kala rafi walla no safra rafiji naggam e naggam ɗi kankone
o wiya habbatu sawda o tawde ko hadis nelaɗo Allah kanko no mi yiilo o jaggi deftere tan o anda haw yi tan ne winda hen habbatu sawda o ndeke yo to winda ɗo habbatu sawda o andi kamɓe bindeje maɓɓe nden ko bindeje mawɗe toɓɓe mawɗe wonata toɓɓere sera ɗo habba ɗo buubu no maayi hedde ɗon wontino toɓɓe ɗiɗi ni o yi ɗon noon hayyatu sawda o mboddi ɓaleeri hayyatu sawda o i joni noon wiya ha o ƴeewi ko haala hen ko mboddi ɓaleeri ina safra naggam no safra naggam no safra naggam o wiya moƴƴi o jaggi tan o waro e mboddi ɓaleeri yi o jaggi o fasdi tan o defi walla o waɗino waɗanno tan won garnoɗo tan on sama safranno ɗum o itti o yardi ɗum on yari nde ko yo sooka mayri noon o jagga o soka haw namda noon dalillaji makko o yaltini wonde ko hadis nelaɗo Allah o yiino winda hayyatu sawda o joni noon ɓe mbimo yo addoye deftere o addoye deftere tawi ko habbatu sawda o ndeke ko mbubu mayi ɗon wadde tindini neɗɗo o tinno woto heño woto wiyaɗa yaara hakkille ma yewteya ɗum aɗa andi ɗum joni sinno ko tindinanode so jangi habbatu sawda o so yiiɗo joni mbubu no maayi sera ɗon mo wi ɗum ɗo de ko mbubu maayi ɗo walla ko toɓɓe ɗiɗi woni ɗo ɗum ɗo ko binduɗo o juuɗ wadde fala tajal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu ɗum waɗi neɗɗo yo jangu hade makko wiidomo haala hade makko wiidomo waajo hade makko wiidomo nawa yimɓe summa lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala arrahmani atiya hanki en jangi ɗum kala neɗɗo dental fof jomiraɗo e ɓurɗo hen suusde Allah o min cupto min joña banggue kamɓe suusɓe Allah ɓe fof ɓe joñe banggue ɓe lepte ko ɓuuri ko heddi ɓe leftete ko hol ɓurɗo suusde Allah o wi dental fof ko gardotoɗo hen tindina ɓe tawa ko tindintaɓe ko anda o ardoɓe hen omo majjina ɓe balul mudille jiidata e oga dewɗo hen oɗo ko majjuɗo majjinowo yo rente no groupe aji wonen tan guddite laifaji wonen tan mbaɗe subaka fof ngare yimɓe kala ko ganda tan sa heeɗima sahaji sa wirtima no hoorema hawete ɗum ɗo hol fof no jomumen cuusiri ɗum ɗo Allah faabo من ولا تعجل فلا تعجل وتهنينو بالقرآن قرآن ومن قبل كوادي أن يقضى إليك وحيه كوادي دي وحي أونا قسمي فيو دي إمادة وقل وي ربي جوما زدني علما بيدا نم قندل القرآن يو الله بيودي إن قندل صدق الله جزاك الله خير